واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: وإذا رأيت الرجل يجلس مع أهل الأهواء فاحذره وعرفه، فإن جلس معه بعدما علم فاتقه، فإنه صاحب هوى. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allahu yurmin en, yurmina mo, yurmina karamokooɓe ɓen fow e julɓe ɓen fow. Haa jooni himo jokki, himo rentina en e ɓee yimɓe jokkuɓe mbeleeɗe muuɗum. Tawi kamɓe dewal ngal fow ko mahi, ko faale on. Ɗum ɗo no welammi, mi waɗay. Na ɓay ɗum ɗo no ka deftere Allah, maana ka sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, mi waɗay. Ɓay tun welii lan, ɗo intérêt no nder ton, maa ɗo no foygiti, maa ɗum ɗo no yaadi e mode on, no yaadi e ko jamaa on woni e mun kon, no yaadi e faale, mi waɗay. Himo rentina en ɓen yimɓe, ko ɓen woni yimɓe fitina. Ko ɓen bonni diina kan, ɓen bonni sunna. O wi'i ɗo, si tawi a yi'ii neɗɗo, rajulu ɗo na gorko tun firi, si a yi'ii neɗɗo, yajlis, himo jooɗoda, ma'a ahlil ahwa'i, wondude e yimɓe mbeleeɗe. Ahlul ahwa'i ko yimɓe ɓe tawata diina maɓɓe kan wonaa ka deftere Allah e ka sunna Nelaaɗo tun ɓe ƴettata. Ko ɓe suutu ton ko tawi no hawrondiri e faale maɓɓe on ɓe waɗa. Ko hawrondiraa kon ɓe tertoo. O wi'i, sa yi'ii neɗɗo no jooɗoda e ɓee, fahdarhu, rento mo dey. Wattan yila e makko. Sabuna, ko Nelaaɗo maaki kon, "Al mar'u ma'a dini khalilihi, fanzur man tukhalil." Neɗɗo mo o wondata on immode e jooɗode makko on, waɗay batte e makko. Raaɓay mo. Sa tawi no neɗɗo no wowondiri, no immode e jooɗode mum ko ɓee yimɓe jogiiɓe piɓule bonɗe, wattan yila e makko, rento mo de. Kono o wi'i, "Wa arrifhu", anndin mo. Anndin mo wonde ɓee ɓe woni jooɗde ɗo, ɓe rento e ɓee, ɓe na moƴƴuɓe ni. Ɓe finde mum sella, ko fedde majjunde ni. Wota ɗaynitor ɓay hiɓe ɗuuɗi, ta ɗaynitor ɓay hiɓe jogii teddungal, ta ɗaynitor ɓay hiɓe wondi e laamu, ta ɗaynitor ɓay hiɓe jogii jawle. Renti, anndin mo. Sa anndini mo haa gayni, a yi'oy kadi fahin himo jooɗodi e makko. A ware jooni non an rento mo potto, a anndi jooni oo ɗoo ko mbeleeɗe on o jokki. Wonaa majjere jaka o wonno e jokkirde ɓe e jooɗoo heɗoo ɓe. Haray woɗɗito mo. Sabuna moƴƴingol bonɗo no metti fii, kono bonnugol moƴƴuɗo ɗum mettaa fii. Wonkii, si na Allah faabi joom wonkii kin, wonkii kin ko mayyalatun ila sharr. Wonkii ko heewi ko pooɗaade, yaara ka bone on woni ton. Yaara ka weli e foti. Yaara ka piiji hoyɗi. Ka tawata wi'ooɓe, "No, menen en laala, menen hey, kono men sattina e ka diina. Menen men waawa ɓeya. Kamɓe ko woni woni harmi no harmi. Na ya salmin debbo jan, na ya waɗ ɗum ɗo, na ya waɗ." No, ɓen, ɓe faamondirtaako. Ɓaynan ɗo, an annda ɓen ɗo, ɓen no janngi, kono an, i ɓen waɗay huunde kaari. I anndi ɓen ɗon ɗo, ɓen ɗon ɗo no weli faamondirde. Ko yon tigi rento ɓen dey. Sharhu, waɗɗo sharhu on ɗo yanñi, laɓɓini, o juutini foofaango makko ngon ɗo moƴƴi. Arabu so tawi haala kan juuti, ɓe inna wa tawilu nafas, mo juuti foofaango. O wi ahlul ahwa'i, o anndinen tawa ngol konngol ɗo, ahlul ahwa'i. Man hum ahlul ahwa'i? Hum allazina yattabi'una ahwa'ahum wa naza'atihim. Ko ɓen jokkooɓe mbeleeɗe muɗum e ɗo falle wonkiiji mum. Naza'atu, naza'a ko wipputugol, ko pooɗugol. Ko faaleeji ɗin ka pooɗiri ɓe ɗon, ɓe jokka ɗon. Mbeleeɗe maɓɓe ɗen ka yaari ɗon, ɓe yaara ɗon. Ɓe tefa, ɓe yeyna no harmi ma no dagi. Wala yattabi'una alkitaba wa sunnata, ɓe jokkata deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo on. Kamɓe ko weli e foti on. Ɗum ɗo no welanmi, mi waɗay. Ko ɓe wiyete ahlu ahwa'i, nani? Innama yattabi'una ma tahwahu anfusuhum. Anndu ko ɓe jokka Allah nden e sunna Nelaaɗo on lundike, luutondiri e faale maɓɓe on. Wa ma wafaqa ahwa'ahum akhadhuhu. Ko tawata no feppondiri, no nanondiri, no yaadi e faaleeji maɓɓe ɗin, ɓe ƴetti ɗum ɗon, ɓe inna, "Aha, menen ko ɗum ɗo. Menen ko ɗum ɗo. Ɗum ɗo do min no hawraninmi. Ɗum ɗo do ko en gooto e mum." La an imanin bihi, wona wurin hay gomɗingol ɗum hoolo ɗum. Walakin ko woni tun ko ɓe ƴettiri ɗum ɗon, li annahu wafaqa ahwa'ahum, ko ɓay ɗum ɗo hawrondiri e faale maɓɓe, hawrondiri e mbeleɗe. Ɓe gomɗinaa koye wonde kamɓe tigi ɓe anndi ɗum ɗon wona diina no, wona sunna, wona Alqur'ana tindini ɗum few. Kono ɓay hawri e mbeleɗe, hawri e faale, ɓe na ɗum ɗo do no jaɓini. Mahinge ɗum ɗo yandi tertoɗen ɓe to. Wa hadhihi tariqatul yahudi, o wi ngol laawol ɗo, o sifa ɗo, ɗum ɗo ko laawol alyahudu ngol ni. Fa innal yahuda, tabiti wonde ɓe alyahuda ɓe, gila min gadimi zaman, gila neeɓi. Innama yuti'una rusula, anndu ko ɓe ɗoftuno nula ɓen wo, fima wafaqa ahwa'ahum, ko ko hawrondiri e mbeleɗe maɓɓe ɗen. Ko si tawi nula ɓen wowli ko hawrondiri e faale maɓɓe, ɓe inni, "Ah, ɗo noon ko en gooto, ɗo min jaɓani on." Wa ma khalafa ahwa'ahum khalafu rusula fihi. Ko tawata no lundi e faaleji maɓɓe ɗin, ɓe lundo nula ɓen. Si nula ɓen ko ɓe addi ɗon kon, ɗum ɗon hawrondiraali e faaleji maɓɓe ɗin, ŋappiti intérêt ji maɓɓe ɗin, nafooreji maɓɓe ɗin, ɓe inna, "Ɗo noon men tawta on ɗo nani, ɗo menen ɗo on no ko beru moɗon, jokke onon toon." Fa imma an yaqtuluhu, imma ɓe wara ɓen ɗon nulaaɓe, wa imma an yu'adhibuhu, ma ɓe letta ɓe. Ɓe inna on waɗi ko on wattata, menen na ɗum men tawri mawɓe ɓen few. Kama qala Allahu ta'ala, wano Allah towɗo on sifrani noon, o wi'i, "Kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kadhabu wa fariqan yaqtulun." Tuma kala ari e maɓɓe nulaaɗo, ardani ɓe ko welaali wonkiiji maɓɓe ɗin, fedde go e ɓen nulaaɓe ɗon ɓe fenna. Fedde go wurin ɓe wara, wano annabi Zakariya e annabi Yahya. Ɓe waru ɓe. Luttu ɓen, ɓe fenna ɓe, ɓe inna ko wonɗon kon, ko na goonga. Min jaɓana on few. Min wona d'accord fes. Ɗum ɗo, ko ni ɓe wawno, "Hadhihi tariqatu ahli al-ahwa'i qadiman wa haditha." Afwan. Wa qala fil munafiqina min hadhihi al-umma. Ɗum ɗa ko fi al-yahudu en o wi. O wi al-yahudu ɓen kala nulaaɗo ka ardani ɓe, addani ɓe ko welaali wonkiiji maɓɓe ɗin, ko imma ɓe wara on ɗon nulaaɗo, ma ɓe fenna mo. Amma ɓe naafiqiiɓe ɗe mofte nelaaɗo ɗo, Allah sifi ɓe o wi, "Wa idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma baynahum idha fariqun minhum mu'ridun. Wa in yakun lahumul haqqu ya'tu ilayhi mud'inin." O wi, "Wa idha du'u", si ɓe noddaama kamɓe naafiqiiɓe, "ila Allahi", faade e Allah, "wa rasulihi", e nelaaɗo Allah on, "liyahkuma baynahum", fii yo ñaawo hakkunde maɓɓe ko ɓe yeddondiri kon, ko ɓe pooɗondiri kon. Si tawi nelaaɗo o ñaawi, "idha fariqun minhum", tawa yo fedde goo e maɓɓe, "mu'riduna", hiɓe ɗuuri ɗum, hiɓe sali few, ɓe na, "Ah, Menen ɗo men jaɓaali ɗum ɗo. Ɓe kuɗɗa. Wa in yakun lahumul haqqu, si tawi ko kamɓe mari goonga, ɓe ñaawanama goonga kam, ɓe jonnitama goonga, ya'tu ilayhi mud'inina, ɓe ara ka nulaaɗon non hara, hiɓe yankini ɓe ni, "Ha, menen ɗo hara ɗum ɗo men ɗen. I, ɗo hara men jaɓi, men ɗoftike." Wona yaawi ko ya suɓo, ko si tawi ko welma ko on wowla, inna hi ko goonga. Si tawi na ko welma ko on wowla, tawi le goonga kan ko ɗon woni, ɗon kan wiya, "A, ɗum ɗo mi faamanaali." Ɓe yimɓe ko ni ɓe wayi, ɓe mara position. Wonde tawa ko ni, wonde tawa ko ni. Ɗum ɗo ko laawol naafiqiyaagal, sina ɗum neɗɗo yo daro e position gooto. Ka goonga on woni ɗon. Wi'a ɗo, miɗo wuura ko ɗo, miɗo maaya ko ɗo. Si weli ko ɗo, si metti ko ɗo. Si hawri e faale ko ɗo, si hawraali e faale kono ko ɗo, miɗo wondi e goonga kan. Hadi tariqatu ahli al-ahwa'i qadiman wa hadithan. O wi ɗum ɗo ko laawol yimɓe mbeleede ɓen, gila neeɓi e haa fewndo ɗo. Ko hiɗɗi wo, ko hesɗi wo. Heyɓe e hiɓɓe fuu ko ni, ko ɗan neeɓi ɗan araali wo. Ñande ɗan saaƴi, ka kaɗan wowno rewde ɗon, ko ɗon ɗan rewdata. Ka, a ko non. Al fisqu milla wahida. Fal miqyasu lil haqqi indahum, o wi eɓɓirgal goonga ngal ka maɓɓe, yani ko etirkun sariyahun goonga kun ka maɓɓe, huwa ma wafaqa ahwa'ahum, koko hawrondiri e mbeleeɗe ɗen. Wo ɗon haray ɓe, ko ɗon etirkun ɓe jaɓi kun, ɓe nde sariyare ɗo meɗen jaɓi nde timmi. Wa ma khalafa ahwa'ahum fa huwa al-batilu. Ko lundi faale maɓɓe on haray ko ɗum woni mere. E ɗum ɗo men jaɓa ɗum ɗo few. Ani eɓɓirgal ngal fii ko wiyete ko honɗum woni goonga. Kamɓe ko woni goonga kan, koko hawri e faale. Ko lundi faale ɗum wona goonga, si yiɗi hara ko honto de ɗum iwri. Walaw nazala bihi Jibrilu ala Muhammadin. Hay so tawi Jibril cippini ɗum ɗon e Nelaaɗo on, fa innahu indahumul batilu, haray ɗum ɗon ka maɓɓe ko ɗum woni mere on, ko ɗum woni fenande. Ɓay hawraali e faale maɓɓe. Hadihi tariqatuhum. Ko ɗum ɗo woni laawol maɓɓe ngol kamɓe, ko ni ɓe woowiri. Ko ɗum ɗo ɓe jokkuno. Wa hadha ma alayhi firaqu dalali min hadhihi al umma. Ko ɗum ɗo woni e hoore muɗum, woni méthode mum on, ɗi feddeji majjere jeyaaɗi e ɗe mofte men ɗo. Ko ni ɓe wayi. Hiɓe ɗuuɗi, ala ikhtilafi nihalihim. E luutondirgol nooneeji dewe maɓɓe ɗin, kono ko ɗum méthode on ko gooto. Ko kala ko tawata ɗum ɗo no hawri e faale, no hawri e intérêt ji maɓɓe, ɗum ɗon ɓe jaɓi. Kaka Alqur'ana ari, kaka sunna, ɓe jaɓi. Si luutondiri e faale maɓɓe, luutondiri e intérêt ji maɓɓe, ɗum ɗon ko bugetee ɗum. Ko hii, kono non, hii ko maaku moɗon, dey ustaade, ko maaku mon. A, kono non, haray on anndi kadi sulhu no gasa. Sulhu no hecci sariya. Ii ko maaku mon, kono jooni ndaaren no feƴƴiren ɗo, ɓay yo reyno ɗum ano. Si tawi ɗon jooni hewtoyi ñande goo, on tumati en ndaaray kadi ko maaku ɗon kon. Ii ko maaku ɗon ko hadisi ko meɗen anndi mo selli, mo ko Sahih Bukhari. He kono anndon non fewndo ɗo muraad ɗin haray welaafi, on anndi kaari en, kaari en. Ɓen en on anndi ɓe ɗum, ɓe kamɓe ɓe yiɗa ɗum, ɓe jaɓata ɗum. Wallahi, ma ashbaha al yawma bil bariha. Hannde e hanki no nanndi haa feƴƴiti. O wi, fa innahum, no ɓee ɗo, la yaqbaluna ma jaa ani rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe jaɓata ko ari iwri e Nelaaɗo kon dey. Bal accu, la yaqbaluna ma jaa fil Qur'an. Accu kan wurin, hay ɓe jaɓata ko ari ka Alqur'ana kon. No woodi mas'alaaji goo ɗi jaɓata yeddondira. Mas'ala mo tawata dalil muɗum no ka Alqur'ana hara kadi ko sarihu dalala. Tawa ko tindinta kono laaɓi pos. Ɗiɗo fotaaka yeddondireede. Kono on taway ɗon no woodi lundiɓe few. Salo ɓe no non menen ɗum ɗo men wowirani. Yaaki on wowirano. Kono ka Alqur'ana, hii, kono ka Alqur'ana kono, menen mawɓe amen, ɓe maakanayno men wonde haray ɗum ɗo e ɗum ɗo ko ni e ni e ni, ɓe waɗa ta'wil, ɓe naɓira ɗum ka woɗɗi. Wallahi, hada haqqun yuqal. Ko goonga, ɗum goonga kan wowlete. En tori Allah, yo Allah yaafo wawɓe non ɓen fof, o fewna ɓe kadi. O wi, "Wala yaqbaluna ma jaa fi sunnati," ɓe jaɓata ko ari kon ka sunna, "mimma yukhalifu nihalahum wa ahwa'ahum," ko tawata no lundi noone dewe maɓɓe. Nihal, jam'u nihla. Nihla hiya al milla, wa hiya at tadayyun. Ko tawata hiɓe, kamɓe no ɓe woowi rewirde non, no ɓe woowi e waɗirde dewe maɓɓe ɗen non, e laawi maɓɓe ɗin, si tawi sunna ari tawi no lundi ɗum, no woopiti faaleeji maɓɓe ɗin, ɓe jaɓata few. Ɓe wowtiri dewe e noone. Ɗen noon dewe ko sincaade, ko bid'aaji. Woni ko noone e du'a, woni ko noone e jantagol innde Allah, woni ko noone e barkinorgol, woni ko noone e dandinorgol, woni ko noone e ɗaɓɓirgol keɓal, woni, woni, woni. Ɓay tun kamɓe ɓe wowtirino ni, tawi le noon sunna on na noon wiiri. Si e sunna on ari, ɓe hollama, ɓe, Menen ɗum ɗo men annda ɗum. Ɓe jaɓata few. Sa faala a wi'ay hadis on ko on to de o woni. Subhanallah. Fa imma an yu'awwiluhu wa yuharrifuhu, imma ɓe woña firo muɗum. Ta'wil ko taaringol firo ngol naɓira to acca ko feeñi kon, ko ɓuri laaɓude kon. Takkoyo to inna a haray, ii, no gasa ko ɗum ɗo, kono noon no waawi kadi hara ko ɗum ɗo woni ko faanda. Ɓe naɓa haa ɓe naɓiroya ɗum e noone no tawata ɗum ɗo yaaday e no ɓe faalirano. Ƴettooɓe hadisaaji tindinɗi fii jantagol innde Allah e ɓural ko woni e jantagol innde Allah, dallinora ɗum e bid'aaji sincaaɗi, waɗana mbaadiiji mbaadiiji, waɗana kayfiyaaji, waɗana shartiiji, waɗana hay'aaji, waɗana ɗum ɗo e ɗum ɗo ko bee warron ni, warron ni, warron ni. Haa gayna addoya noon hadisaaji, inna e wonaa Nelaaɗo maaki ɗi fii jantooɓe innde Allah, si ɓe mooɓondiri e juulirde, e ɓe jantaade innde Allah, malaa'ikaaɓe ngaran cippo heta ɓe, yurmeende Allah nden sudday ɓe, Allah jantooɓe kam mum to, ene kere enen ɗo en ko e amugol wonɗen, kaa ko honɗum ko jantagol innde Allah? Ta'wil. Ya akhi, a ɓur Nelaaɗo wowluɗo o maaku ɗo, a ɓur mo anndude ko honno mbaadi no Allah, innde Allah jantorte? Sakko fefinduɗaa mbaadiiji goɗɗi goɗɗi, Nelaaɗo anndaa no few. Inna ƴetta noon konngol Nelaaɗo dallinora e hoore lunndagol Nelaaɗo. Wa yuharrifuhu, ɓe woopintinna ɗum tahrif, ko woopintingol ɗum laawol ka ɗum haana firireede noon. Ɓe naɓa e nassuuji ɗin, imma ko ƴi'e Alqur'aana ma ƴi'e Sunna, ma kana amman khassasuhu, wa ma kana khassan ammamuhu, wa ma kana sarihan awwaluhu. Ko ɗum woni ɓe waɗa, waggo zigzag e dalilji ɗin, naɓira ka faalaa o. Yani, subhanallah, si tawi ganndo woni ɓoyliiɗo, o turay dalilji ɗin, sa annda, o naɓira ɗi ka o faalaaɗo, sikka ko ɗon ɗi yaari, kono harnaa ɗon ɗi yaari. Karamokoojo goo no débatté fii ɗi piiji sincaaɗi, nooneeji du'aaji e nooneeji jantagol innde Allah, warrani, warrani. Ɓe inna ene Nelaaɗo wanno ɗum, o inni o, naa ndi mbaadi, naa ni o waɗirno. Kono hey, o wi Safa e Marwa, ndaare ɗo ta'wil. O wi Safa e Marwa, fewndo Nelaaɗo hari ɗum ka yaasi juulirde woni, hari a yaltay ka juulirde yaha to, noon yahoya Safa e Marwa. O wi hari Safa e Marwa ko njaare wonno e muɗum e koccu. O wi hannde Safa e Marwa naati ka nder juulirde, ko kaaro waɗa e muɗum, waɗa climatiseur ji e ventilateur ji e ampoule ji. O wi aduna kadi ko non modifiya. Ayi, si tawi wona lugguɗo haqqille, o inna, "Ha, moodi, hi, jaka kadi, ɗa kadi no wawa modifié de, hara na sifa non laaɗo waɗirno, non waɗira." Jooni, est-ce que fewn Nelaaɗo no, hal kana bil imkan, no waawunoo ka Nelaaɗo waɗira nii? Ko honɗum salinoo o waɗa? Ko tawde waawataano wonde. Kono jooni ndin mbaadi no ɓe waɗirta non kamɓe e jantagol innde Allah maɓɓe, no ɓe waɗirta non, Nelaaɗo no waawnoo waɗde ɗum kaa? Mo waawnoo waɗde. Idan, si Nelaaɗo waɗaali huunde sabu anngal woodugol on tumaati, e anngal newagol ko impossible on tumaati waawataa wonde, ɗum ɗon si aroyi waawugol waɗde ko wasiilaaji no waawi. Nelaaɗo ƴawaano e hoore avion. Kono no hayno o ƴawa? Ko ɓay no harmi, kaa ko ɓay alaa? Ko ɓay alaa. En eɓɓay ɗum ɗon jooni e huunde nde waawnoo waɗde. No newi ka o waɗa, o waɗaali. Inne jooni, awa ɗum ɗa kadi no waawi waɗeede qiyaas e ɗum ɗa. Ta'wil no hulɓini. Ko ɗum waɗi, Docteur Mouhammad Ahmad Lo, hafidahullahu wa ra'ahu, e risala makko on, mo waɗi ka risala makko doctorat, o wi jinayatu ta'wil al fasidi ala al aqida as salafiyya wa ala al aqida as sahiha. O ta'wilul fasid, firirgol dalilji ɗin no ɓoylori, no faalira, no naɓira, waɗa ta'wil, turna ɗum, turna, turna ha. O wi bone ko ɗum waɗani kon bonni finde lislaamu nden. O ƴetti noon, o addi ɓay ɗi feddeeji ɗi fof majji. Ɗi majjiraani sinaa ta'wil. Ko ƴettugo ina jooni, Allah wi, "Fadhkurullaha dhikran kathiran." Jante innde Allah buy. "Wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirat." Ƴetta noon moƴƴina laawoy, inna ɗum ɗo jooni ko ni en warrani, en warrani, adadu ha sabaka, ɗum ɗo ha sabaka, ɗum ɗo ha sabaka, ɗum ɗo ko ni bimbi, ɗum ɗo ko kikiɗe, ɗum ɗo ko a fewta e funnaange ɗo, a fewta e hirnaange ɗo, a tekkoto ɗo, a fontoto ɗo, a ñobboto. Jooni noon, ɗum ko ta'wil men, no, Allah wi yo en janto mo innde makko. Ɗo kadi ko jantagol innde Allah wonde. Ɗum wiyetee bida idafiya. Ɗum bonni. Arnooɓe wari Usmaan ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu, ko ta'wil ɓe waɗi haa ɓe wari mo. Warnooɓe Ali ɓe men, sifa ɗin boneeji yaltuɓe e laawol feewungol ngol fof, a taway no woodi toon gokkun kun ɓe jogiti, kono ɓe naɓiri kun ka kun duwaaka yaarude. Ko ɗum waɗi yo neɗɗo yettu Allah, si Allah arsikii mo finde sellunde. Tawi kono sahaaba ɓen faamirnoo noon ɗi nassuuji on tigi kadi ko noon o faamiri mo yondinori ɗum. Ha, hara yo yettu Allah. O heɓii neema, o heɓii ko ɗaɓɓaa kon. Wallahi, ngalu. Allah tabitin e muɗum. Wa imma an yukadhibu, ma ɓe fenna fes. Hadi tariqatun, ko ɗum ɗon laawol maɓɓe ɓee ɗo jokkuɓe mbeleeɗe. Yaqulu muallifu rahimahullah, wallifiiɗo on o wi'i, "Fahdhar haula'i, rento ɓee ɗo, an tajlisa ma'ahum, nde jooɗotaa e maɓɓe, li annahum, sabu kamɓe, yu'athiruna fika, ɓe waɗa e batte e maa koy." Ɓe ne heyta tewto ɓen. Menen ko men woni ɗo ko sikkitaare alaa e muɗum. Ɓure ko woni e ɗum ɗo. Ceerno kaaren ko ni wino. Waliyaaɓe nokku kaari ɓe wino ɗum ɗo. Menen nokku kaari men hoyɗu, ɓe hoyɗuno wo. Menen wa, ɓenin fof menen waɗi ni. Meɗen sudda ko rawni. Meɗen wira ka sama'uji. Men naata ka aljannaaji. Ɓe waɗa ɓure, ɓure. Ko ɗum waɗi. E ɗi laawi, laawi. Ɓe jattay haqqille neɗɗo mo ɗuuɗa ganndal. O anndi no jeyaa ko welata neɗɗo. O wi'egol a waɗay seeɗa heɓa buy. Yimɓe no aami. Sa innama jooni, sa woni ɗum ɗo ngol konngol ɗo nde wootere, ɗum ɗon ɓuri sa a janngi Qur'aana laabi guluuji haa sabakaari, ma laabi teemeɗɗe haa, anndi tippingol Alqur'aana pellet ɗum na sama kam. Ɗo ya jooɗo, heltoɗaa nokku gootum, ƴetta e Fatiha, haa mema Naas. Ɗum welaafi. Sa innama ɗa waawi wowlude konngol gootol ngol e nder miniti gooto hara a wowlingol. Heɓa ɓuri ɗum ɗa. Aɗa e walli ɗum to yandi. Ƴetta ko ɓuri hoyde, kono welta neɗɗo. Jooni noon ko ɗen ɓure, ɓure, ɓure ɓe waɗani ɗin laawi. Sa waɗi ɗo haray ɓanndu ma harmani yiite. Haray a ƴettoya 60 ka gorol ma, naatanooɓe yiite, naadaaɓe aljanna. 60 ka dewol ma kadi, naatanooɓe yiite, naadaaɓe aljanna. Ine, alhamdulillahi, machallah, ngol laawol ɗo no feewi. Aden alaa ko waɗa sinaa ɗum ɗo. Ko ni ɓe ɗayniri, wallahi. Haa ɓe henndo noon haqqille ɗen. Si tawi on tigi lanni hoolaade, ko hay warɗaa mo, hay hirsuɗaa mo, hannde kadi ko ɗum ɗon o hooli. Yehi haa tawi neɗɗo no inna, goɗɗo inna kaari, innde makko nden wowle, goɗɗo inna huwa Allahu. Wallahi, ɗum waɗaama ɗo e turuku suufiya, takko leydi men ɗo. No filma, no artira kadi, hiɓe wola ɓe inna kaari, sheikhu kaari, inna huwa Allahu, sheikhu kaari, huwa Allahu, sheikhu kaari, huwa Allahu. Ko ɗum waɗi wonɓe opposant ɓe maɓɓe ɓen, ɓe inni wala menen karmo ka men kañum tagi Allah. No gasa ko ɓe faandi ko on Allah ɗon. Ɗum kadi yaltiti koy. Goɗɗo bi mil'i fiihi, o unti hunduko makko haa o ɓaari, o inni karmo ko maɓɓe kañum tagi Allah. Mi anndaa ko Allaajo hombo de. No gasa, ɓay ɓe, ko ɓe gerta, ɓe waɗa wi, ɓe waɗa wi karamo ko kañum woni Allah. Gara ɓe kan, menen hakken karamo ka men ɓuri foorude, karamo ka men tagi mo. On Allah moɗon. No wa hara ko non, mi sañinaaki ko Allah wonɗo dow ga, on hara ko on non o suusi wiide ɗum, ko karamo ko maɓɓe tagi on ɗo. Yani ko mi faala wiide ɗum, yani ɗum wawi wa dorog. Nde finde, si hawraali e finde moƴƴere, haray no accintingol ɗum no ɓuri tuttingol wowtuɗo dorog, tuttingol mo dorog. Ko ɗum wasi mo rentira on ta jooɗodo e maɓɓe. Parce que neɗɗo, yani wonki, no min, no wonki no yiɗi fowtere, no yiɗi tawata, empêchatake. Parce que kamɓe ko harmi alaa toon fayda. Ko harmi alaa, a heɗoto gimi, na problème. On tigi waɗay zina, na problème. Ay on tigi wujji, iɓe inni, ceerno maɓɓe no jogii magasin ji, magasin ji baraji yawmal qiyama. Kala taalibaaɓe jokkuɓe ngol laawol ɗon, si tawi on tigi maayi no ñawli, ma maayi no wujji, jogi haqqeeji yimɓe, ko ɗin magasin ji udditoyte ɓen ɗon fof ɓe ƴette ɓe remboursé ɗum, hara problème o alaa. Wallahi, ko aqida, ko qirrita, ko winda kadi, ko tabintinna. Haray ɓe kadi yatabajjahuna bi hada. Tawa ɓe mantora kadi ɗum, ɓe farnora, ɓe inna menen, subhanallah, menen, enen, e na en gootum. Menen ceerno amen, mo mari ɗum ɗo, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, yawmal qiyama, menen, men mapaaki. Hulɓini. Allah arsuken finde moƴƴere. O wi, "Wa rubbama taqtani'u bi tariqatihim fatakunu ma'ahum." Sa jooɗode e maɓɓe no wowle, no wowle, so wono no wowle, no gasa ka convaincu ɗa, taqtani, e jaɓa. Jaɓa laawol maɓɓe ngol, inna moodi ene ɗum yimɓe no wowlana ɗum, kono he, min ɗo, miɗo ɗo taw. Ko ni ɓe rettirta on tigi seeɗa seeɗa. Haa wonda, haa on tigi tawa mutoyino. Shiya ɓen ko non ɓe ɗaɓɓirta on tigi gokku gokku. Aren ɗo ko menen ko yiɗugol Nelaaɗo, menen ko men tane ko fii Nelaaɗo, e ɓe siɓɓe Nelaaɗo, geɗal ɓe makko ɓen, e taaniraaɓe makko, e ɗum ɗo ɓen no tooñano, siɓɓe makko ɓen henndano geɓal, alay menen ko ɗum men ɗum non tun yaw yaha. Si ɓe anndi ɓe lanni henndaade ma ɗon, ɓe yanano non, Abubakar anndi ko ɓen wanno ɗum. Tawa karnu tawa no mawni e ma taw. Goɗɗo sabotugol Abubakar. Ka fuɗɗoode haray, ɗum ka haqqille ma haray ɗum ko huunde kabira minal kabair. Kono, yaaro yano, yaaro yano, yaaro yano, yaaro yano, haa seytaane ara waɗa ka haqqille ma anndi ko ɓe wolta ko, ko goonga. Haa tawa a jaɓiino. Si neɗɗo non jaɓi huunde, haa o anndiraama huunde nden, o retiragol e muɗum welaa fii. Ko ɗum haa nde ɓattotoɗaa, haa nanngoɗaa wota ɓatto. O wi, "Fabta'id anhum", woɗɗitooɓe de, "wala tujalis ahlal bida'i", wota jooɗude yimɓe bida'aji ɓen de, sawa'un foti non kanat, woni non bida'an ko bida'aji fil itiqadi ka finde, kal jahamiyati wal mu'tazilati wa ghayrihim min ahlil bida'i, woni ko, woni bida'aji maɓɓe ɗin ko ka finde woni, aw bida'an fil ibadati, ma hara bida'aji ɗin woni ko ka noone dewal. Hara na ka finde ko noone dewe ɗen. Kallazina ya'buduna Allaha ala jahlin wa dalalin, wono ɓe no ɓe rewata, ɓe rewira Allah e hoore majjere. E hoore majjere ɓe annda e huunde. Kono, yani kamɓe inna menen ko men ewneteeɓe. Wiyeteeɗo ko karamokoojo, ine ko e juuɗe homɓe ɓe janngi. Ye ɓen ko ni ɗum suppitori e muɗum. Nani ɗayne. Nelaaɗo ɗum suppitoraali e hoore mum ni, o janngu duuɓi 23 mo janngude ko taalibaajo. An wiya jooni an ceernoojo maaɗa o, kanko o janngaali, ay gooto alaa mo fonti deftere o janngi yeeso muɗum. O wiya kanko wona e hiitagol, menen awa ko huunde kaari, ko dokkal Allah. Jaɓa ɗum. Ta ɓen dewe ko ɓe créé kon. Ta jokku ɗum dey. O wi, "Wa yatazahhaduna", hiɓe ruuɗo, waɗa ruuɗagol, ɓe tawa ɓe inna, "Menen min ñaamata ɗum, menen min watta ɗum ɗo." Te Allah no dagini, ɓe innama, "Menen min ñaamata ɗum, menen min watta ɗum." Hiɓe ɓe yarata ɓiraɗam. Ko ɗum, ɗum ɓen, o kamɓe ɗum, kamɓe, ɓe yarata ɓiraɗam ɗo, kamɓe ɗum ɗum ɓe dagina ɗum. Ɓe dagina hunde kadi, ɓe dagina. Hani joni kamɓe daginta, kamɓe harminta. Wallahi, ko mi andi, no woodi sa'i go woɓɓe ari ka amen, ɓe addana toon tewdam ɓe ni, wo kamɓe ɓe dagina ɗum. Ɓe ina ko woɓɓe ani no, ko woɗa maɓɓe ma addana ɓe nawnare ma no, ko ɓe ni wo ɓe dagina ɗum kamɓe. O wi, ɓeɗo wota jokkuɓe ɓe dey, "Wa yata'abbaduna", hiɓe rewa Allah, "walakinnahum ala ghayri dalil", kono hiɓe wakkili ɓe rewa Allah, ha, hiɓe ruuɗi woɓɓe no toon ɓe tawata ɓe watta ko conci moƴƴi, ɓe ñaamata fara ñaameteeji welɗi, ɓe waalata koye, ɓe jaɓata waalade e buutu, ko ka e gatoy ni ma e ɗuma e dankoye kaakele, ma sifa ɗum ko ɗum ɓe waalto. Ɓe ƴetta ma ɓe watta ko conci moƴƴi, ma ɓe jaɓata hippade kufune. Tazahhud, yani ɓe feññina, yatazaharuna bi zuhdi. Wakkili de, woɓɓe no woodi maɓɓe immotoɓe jemma juula ha, ma jooɗo ɗo nokku ngotu, ɗon wirdo, ɗon wirdo, ɗon leereji, hara no jooɗi nokku ngotu. Ɗum wakkili de ɓe ha, kono na a dalil ala, ɓe yurmi. Dalil ala, kono no wakkili ɗon, ma hoora jokkinira, hoora raajibi fof, sababu suuma e fof, suuma e fof, 10 juldaano. Wakkili zuhd, kono o ayna dalil. Dalil ala, ko wakkilɗa dewal o a ɓurta Nelaaɗo. Ko hatti ɓeɗo ka haaɗuno ɗo. Nelaaɗo o hooraali ɗiɗo lebbi fof. O hoora raajibi fof, sababu suuma e fof, suuma e fof, 10 juldaano. O waɗaali ɗum wallahi. Hara ɓe wakkili ɗon dewe, kono na e hoore dalil. Wa ala ghayri hudan, wona e hoore peewal ngal Nelaaɗo wonno e mum ngal. Wa hadha yantabiqu ala sufiya. Ɗum ɗo ko hippoto, hiɓɓodira, nanodira ko e hoore suufiyankoɓe ɓen. Wa man wafaqa on e ɓen, e nanodirɓe maɓɓe waaɓe no ɓe wayi noon kadi e feddeji goo. Mimman hum mubtadi'atun fil ibadati, ɓen ɓe tawata no waɗi bid'aji ka dewe, no ɓeydi toon. Aw kanat bid'atuhum fima huwa duna dhalika, ma hara bid'aji maɓɓe ɗin hara hewta ɗum. Wal bid'u takhtalif, bid'aji no luutondiri. No woodi bid'aji lugguɗi, no woodi bid'aji goo kadi ko seeɗa, no woodi goɗɗi goo ko ɗi woopiti sunna kon ko gokkun, kono ɗi serindike, ɗi accitira e wanga. No woodi goɗɗi goo no yawoynaati ka buruure, goɗɗi yahi haa ka maayo. No ɓurɗo o ɓurdi, kono wa kulluha sharru. Ɗi fof majji noon ko bone goy. La yutasahalu fiha. Wota ɗaatine fi majji, ne, no, ɗo bida ɗo ko bida hasana, ɓe ɗo, ndaara ɗo, ɓe ɗo, annda ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo bida maɓɓe on, ɗo no jaɓini. Wala yuqalu hadhi bid'atun yasiratun, wota wi'e ɗum ɗo, ko ɗo bida, ko bida on tosoku, bida on gokku tun ni, kun ɗo pourcentage on ɗuuɗa. Li annaha ka shararati, sabu o bida tosoko, no wawi wona fettere yiite. Minan naari, jeyaande e yiite, fettere jeyaande ka yiite. Idha turikat, ahragat ma hawlaha. Si nden fettere accama ɗon, nde waalike ɗon, ko pettu to so kun ni tete kun ka conci ɗon na fuy. Kun janda. Kun sunnira ɗon seeɗa, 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 haa yaajoya. Wona wuddere ka. Wa idha buridat wa utfi'at, salima annasu min sharriha. Si tawi noon nden fettere ɗon nde ɓuɓɓinama, nde ɗanninama, yimɓe ɓen hara daɗi bone mayre o. Hein? La tastasghar min adh-dhunubi sigharaha. Hein? Fal jibalu min al-hasa. Wa lafaihu an-nari min sharara. Piiji ɗin fop ko fuɗɗori ko gootum. Ko tom hum tosokum. Geeƴum tosokum. Si tosokum wattama ɗo, tosokum wattama ɗon, ka tosokum wattama ɗon, wattama ɗon, wattama ɗon, ñaara janɗi. Sa acci ɓeydoto. Sa ɗani ni ɗano. Al bid'u hakadha, bid'aji ɗin ko ni. Fa al muslimin no fawi julɓe ɓen an yahdaru nde ɓe rentoto min al mubtadi'ati immorde ɓe sincuɓe. Wala yuhsinu bihimu dhanna, wota ɓe moƴƴin sikke maɓɓe ne ndaara ɓe no wakkili, ɓe hooray, ɓe waɗay sadaka, ɓe no renti, ɓe no yankini, ɓe no nafi, Ɓe no waɗa ɗum ɗo. Ta ɓe moƴƴin ɗon sikke ɗon ko bone ko tana. Ko fintoori soomiindi. Aw yaghtarru bima yadhharu minhum min ba'di al-madhahir. Ma ɓe ɗaynitora, yaghtarru, ɓe ɗaynitora, ɓe janfitora ko feeñata e ɓe, e yimɓe majjere, yoga e feeñalle. Wa yaqulna ɓe inna haula'i ahlu ibadatin, ɓe ko yimɓe rewooɓe Allah, ɓe no wakkili rewgol, ɓe ka yiɗaaɓe ɓe hoori. He, ɓe no jannga tun Qur'ana, ka yiɗaaɓe ɓe jannga, ɓe no wirdo tun, ɓe no jannga tun innde Allah. Ɓe no wakkili. Ta ɗum ɗayne de, haula'i ahlu tawbatin, ɓe inna ɓe ɗo ko yimɓe tuububuye. Haula'i yuraqqiquna al-quluba, ɓe ɗo no ɗaatina ɓerɗe ɗen. Tarqiq, raqaiq, ɓe inna raqaiq. Ɓen az-zuhdu, no waɗi defte ko wiyete az-zuhdu war raqaiq. Ko heccinɗinno ɓerɗe. Ɓe waɗa haa ɓernde ma nden tawa nde hoyi, tawa nde mawnina fi aduna, tawa fi aduna hittama few. Haɗa jokka, tawa on tigi terto, si ko ɗaɓɓere o jokkuno, o terto ɗum, ɗum wona taalibaajo. Jooɗo tun e jokkugol mbata. Ñaama ko lutti. Jokka, woni ɓerɗe, ɗanna ɓerɗe ɗe, wo ko, ɓe no ndaara si ɓe waajike ɗo fof wullay. Haula ahlu dhikrin. Ɓe ɗo ko yimɓe jantotooɓe innde Allah. Haula yutawwibuna al-usata. Ɓe no tuubina yimɓe, yimɓe yedduɓe Allah, ɓe yara ɓe beere ɓe, si ɓe ari ɗo, ɓe du'anike ɓe fof acca yargol beere. Ɓe cigarette, ɓe acca yargol, ñaamugol cigarette. Ɓe beere, ɓe dorogu ɓe, ɓe accay. Ɗum ko sama kala. Kama yuqalu, wano wirete noon fi jamaat tabligh e o jama ɗo. Jamaat tabligh, ɓe jogii wakkilaare. Ɓe pooɗay, ɓe adda kono ɓe humata. Ko ɗon woni problème maɓɓe. Hein? Ɓe soggay, ɓe orna, ɓe adda, kono ɓe alaa dingira ka hume. Ɓe ay, si ɓe yiide goɗɗo jooni, si ɓe yewtimo ɗon, fadail, ɓure, targhib, raqaiq. On tigi wulla, "Ay, mi acciti ɗum no mi fillata ko hannde kadi, awa yaaden." Ɓe yaara ɗon balɗe tati, balɗe nayi. Ene, an heɓi ɗo, ɓe accitama ɗon, ɓe yaha. Ɓe, seytaane jiɗin kadi aroya. Ko ɓe wolano, ɓen ko yimɓe ɗum anniɓe, ɓe arakata, ho yahino. Ko ɗum ko moƴƴi, si hara yimɓe tawhiidi ɓen no takko maɓɓe. Si ɓe soggoyi ɓe addi, hara nga humay. Ɓay ko humata, ko janngingol ngol. Ko tarbiya on, ko ne'ugol ngol, janngina. Argol tun waajo ɗon, multa ɗon, ɗum anno fof wulla ɗum anno. Waynoɗa ɗon. Tigo, a yimo o kadi aray tun, fof kadi yima. Parce que Allah o waali hay hunde fayda. Allah o waali hay hunde. Bano Adama ko noon wayi, fayda ko ari fewndo, événement waɗɗo fewndo, ɗon tawi fof no yaade e makko, fof yamilu haythu maalu. Ra'aytu nnasu qad maalu ila man indahu l-maalu. Awa ka, si henndu mi firoy kadi ni kadi fof, no wawi wa leggal ɗaatungal. Si henndu ardi ga, ngal yaaniri. Si ardoy ga kadi ngal yaaroya ni. Ko ganndal ngal janngingol on tigi defte tawhiidi ɗen, janngina on tigi ahkaamu, janngina mo fiqhu, waɗa mo ilzam, waɗa mo wona multazim, wona mudawim. Eyo, ɗo a moƴƴini haa moƴƴi. Kono so a rewi tun a feƴƴi, ko rewowo e geenal, a feƴƴe tun ngal ɓanto. Buy noon, ko ɗum ɗo woni ɗaynitorde. He, ndaarale ɓen no wakkili, ɓe arno ɗo, ɓe waaji ɗo, hari ɓe en ɗo, ɓe ɗumanoto, ɓe accu, ɓe ɗo fof jooni hara ɓe watti arde ka juulirde. Accu ɗo wona lewru aroya. Ta e buy hooti ka wonno ɗum. Ma damu mubtadi'atan sufiyatan fala taghtar bi. Ɓay tun ɓe jokki bid'a, ɓe jokki o tasawuf. Manhaju o moƴƴaali, o madhar on ta ɗum tampine, ta ɗaynitor ɗum ɗo. Qawluhu, "Wa idha ra'ayta ar-rajula yajlisu ma'a ahli al-ahwa'i fahdharhu." Ko konngol ka o wi ɗon, sa yii neɗɗo no jooɗoda e ɓe yimɓe mbeleede, rento mo. "Idha ra'ayta ar-rajula yajlisu ma'a al-mubtadi'ati fahdharhu." Sa yii neɗɗo no teekida, no jooɗoda e yimɓe waɗooɓe bida ɓen, haray wattan ila e makko de, li anna julusahu ma'ahum dalilun ala annahu yuhibbuhum wa ya'lafuhum wa rubbama atharu fihi. Sabu o jooɗodagol e maɓɓe, jooɗodugol mo e maɓɓe ngol, ɗum ko dalil wonde himo yiɗi ɓe. Sabu neɗɗo arta jooɗo mbata mo o faalaaka. Wa ya'lafuhum, ani o wowondiri e maɓɓe kadi. No waawi hara ɓe waɗino batte makko tawa an a annda. Wal mar'u min jalisihi, neɗɗo ko mo o jooddata on. Falladhi yujalisu ahla al-khayri, o mo no jodda yimɓe moƴƴere ɓen. Fa hadha dalilun ala annahu yuhibbu al-khayra wa ahlahu. Ɗum no tindini wonde mo yiɗi moƴƴere nde, mo yiɗi yimɓe moƴƴuɓe ɓen kadi, yimɓe wonduɓe moƴƴere nden. Walladhi yujalisu ahla sharri, ɓe joɗoɗo ɓe yimɓe waɗoɓe ko boni kadi e woloɓe ko boni e rewiroɓe Allah no e bid'a, hadha dalilun ala annahu ya'lafu sharra wa yuhibbu ahlahu. Ɗum ɗo tindina kadi ko dali wonde himo wowti, himo wowondiri e bone on, himo yiɗi yimɓe bone on. Wallahu jalla wa ala yaqul, Allah tedduɗo mawɗo ɗon himo winna, "Wa idha ra'ayta alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghayrih, wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qawmi adh-dhalimin." O wi, sa yi'i ɓe, ɓe no jumpa, yakhuduna, khawdu, ko wowlugol, ukkagol tun wowla o no wowliri. E ɗe aayeje amen, yani sharia amen on, ñaawoje amen ɗen, koddoriyeji amen ɗin. Sa yi'i ɓe no ukki ɗum, no jumpa, no wowla, no wowlira, no faalira. Fa a'ridu anhum, ɗuuro ɓe, potto ɓe fes, huccu kuɗɗu. Hatta yakhudu fi hadithin ghayrihi, haa ɓe naata yewtere wonde go, si ɓe artoyi fi affaire aduna, affaire politique, affaire fi nguure, ala, ella ala ka heɗoɗa ɓe. Kono si tawi ɓe sabotude diina Allah kan, ɓe sabotude sharia Allah on, ɓe jokki, ɓe sabota karamakoɓe, ɓe sabota sonnaɓe buumiɓe, ɓe sabota yimɓe waɗoɓe ko moƴƴi, ɓe sabota rewoɓe Allah, yimɓe sunna, ɓe sabota ko sunnaji tabutuɗi diina Allah, ka Allah jippini Law sallallahu alaihi wasallam. Ɓe wonno ɓe sabota ɗon, yimɓe awmo ɗum. Ta jooɗo ɗon heɗoɗa inna, min mi wowltaako, kono mi jooɗto, mi heɗo. Moƴƴa, moƴƴa few. Allah wi potto. Haa tuma ɓe naato e yewtere wonde gon taw to no jogii importance, sa heɗi ka a ala bakkatu, on tuma heɗoɗa. O wi, "Wa imma yunsiyannaka shaytanu," si tawi no seytane yejjintinnima, a jooɗi ka ɗon no wowle tun, ɓernde maɗa no hucci to, tawi ɓe wolde, ɓe saboto diina, tun a andi toyi, o wi, "Fala taqudu ba'da dhikra ma al-qawmi dhalimin." Ta jooɗo ɓaawo anditi wonde ɓe yimɓe tooñoɓe. Aya goɗɗo go wi, "Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar." Wota bakondir e ɓe tooñoɓe. Ta jooɗodo e tooñoɓe ɓen. Ta bakondir e maɓɓe. Ta sembinɓe. Ta heɗoɓe. Ta fus woni hakkunde muɗum sakkona lette ɗen si araniɓe ɗe hewtore an kadi. Wa qala ta'ala, Allah towɗo ngo wi kadi fayin aya goɗɗo goo, "Wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghayrih innakum idhan mithluhum." O wi si, "Wa qad nazzala alaykum," gondi Allah cippini e hoore moɗon. Fil kitabi, ka deftere, Alqur'ana on Allah cippini toon ñaawoje, wonde, "An idha sami'tum," wonde si on nani, "ayati llahi," ayeji Allah ɗen, sharia Allah on, "yukfaru biha," ɗum no yedde, no fenne, "wa yustahza'u biha," ɗum no awme jalkite, hoyfine, "fala taqudu ma'ahum," taw jurde maɓɓe de. Si a wawata fankinde ɓe, a wawata ruttude ɓe, a wawata dartade ɓe, awa ko ɓuri fanɗude kon, immo yaha. "Hatta yakhudu fi hadithin ghayrihi." Si tawi woni ko be wondon, on tumati acca ha ɓe sorto e on sujet ɗon few, ɓe naata e sujet ji goɗɗi goo, on tumati non arta. Si tawi le a andi ɓe no sabotude Alqur'ana on, no sabotude sunna laɗon, no fennude, no yeddude, no awmade, no jalkutude, a jooɗi ke ɗon an kadi, Allah wi, "Innakum idha mithluhum." Haray onon kadi on wayi o maɓɓe. Wowluɗo e heɗiɗo, fayda woni gootum. Si tawi no wele, ka wonki fayda, a wowlata ko e an, a sabotata, kono sago ma ko nayi ɗum fanke, ko e wowle tun. Ɓen ɓe bawoy muɗum, koye buumi, koye no boni. Ɓe naari koye no taƴa tuubo e muɗum, koye no waɗi hunde kaari, koye, yimɓe, koye ko naafiki hoy, koye ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Hay si an a wolta, kono sago ma ɗum yo wowle tun, ha yo fanke. An e wowle ɓen o woni gooto. Sabu, li'annaka wafaqta fil qalb. Wallahu, yani, wallahu يجازي ما في القلوب. وأمر نبيه, Allah yamiri annabiijo makko on, أن يجلس, nde o jooɗata, مع أهل الخير, wonde yimɓe moƴƴere. فقال تعالى, Allah towɗo ngo wi, واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. O wi, واصبر نفسك, muññin wonki ma kin, مع الذين, wonda e ɓen ɓe tawata, يدعون ربهم, hiɓe rewa jeyɗo ɓe, hiɓe toro jeyɗo ɓe on, hiɓe du'ora jeyɗo ɓe on, بالغداة والعشي, bimbi wo kikiiɗe wo. يريدون وجهه, hiɓe faala jaati Allah on, ɓe faala wela e Allah on. ولا تعد عيناك عنهم, wota gite ma ɗen yawtu ɓe ɗo, ndaaroya woɓɓe goo, تريد زينة الحياة الدنيا, tawa hiɗa faala cuɗaari ngurndan aduna. Wota yawtu ɓe ɗo miskinɓe, wonduɓe e ma, jantoɓe innde Allah, rewooɓe Allah bimbi e kiikiiɗe. Ta yawtin ɓe ɗo gite ndaara woɓɓe goo, ɓay ɓen ko patoronɓe, ɓay ɓen ko lamɓe, ɓay ɓen ko koohooɓe, ɓay ko tedduɓe, ɓay ɓe jogii nafoore, ɓay ɓe waɗay ɗum ɗo, inna ko ɓen yahata wonda e mum, maa ko yaraɗo ɓe ɗo adda ɓe to. Ndaar, Allah yamiri Nelaaɗo on yo wonde e moƴƴuɓe ɓen. Yimɓe moƴƴere ɓen, hay si tawii ɓe maraa goɗɗum. Si tawii sa wonde e on tigi, ko yo anndintine piiji moƴƴi ɗin. O anndintine Allah. Sa wedditino e jantagol innde Allah, o anndintine. Si a fallino e masala, o fallite. Ko ɓee ɗoo woni yimɓe moƴƴere ɓen. فأمره الله, Allah yamiri mo kanko Nelaaɗo, أن يجلس, nde o jooɗata, مع بلال, wondude e Bilal, وعمار, Ammar ibn Yasir, وسلمان الفارسي, فقهاء الصحابة, waasuɓe sahaabaaɓe ɓen, miskinɓe sahaabaaɓe ɓen. Allah yamiri mo kanko Nelaaɗo, ko ɗum faandaa e o aaya ɗo, ko yo jooɗodo e ɓee ɗo. ولا يجلس, wota o jooɗodu, مع أكابر قريش, wondude e koohooɓe mawɓe Qurayshiyankooɓe ɓen, mawɓe gori Qurayshiyankooɓe ɓen, وغيرهم, e woɓɓe goo ɓe wonaa Qurayshiyankooɓe. كان صلى الله عليه وسلم, Nulaaɗo Allah on woniino, يجلس معهم, himo jooɗodano e ɓee ɗoo hooreeɓe Qurayshiyankooɓe, طمعا, ka tanƴinagol, في إيمانهم, e gomɗingol ɓe, وتأليفهم, e ka woowinagol ɓe, e melɗugol ɓe, waɗira ɓe doyi haa no gasa, wonno ɓe julɗay. ولكن الله نهاه عن ذلك, kono Allah haɗi mo ɗum. لأنهم قالوا, sabuna ɓee ɗoo koohooɓe Qurayshiyankooɓe on, honno ɓe wi'i? Ɓe wi'i, اطرد عنا هؤلاء الضعفاء. اطرد عنا هؤلاء حتى نجلس ونسمع لك. Pottinan men ɓe, raɗo ɓe, haa men jooɗoo ɗo yewten, men heɗo ma. Kono men waawataa wondude e ɓe. Menen e ɓe men fof men wona majlisi gooto. Goɗɗo ara tawa hino Bilaali ɗa, hino Ammaaru ɗa, hino Salmaana ɗa, e hino Abu Jahali ɗa, hino Abu Lahabi ɗa, hino Umayya ɗa, hino Shayba, hino Utba, hino oɗo. Allahu akbar. Menen ɗo no hersi, sa an a hersa, menen ɗo no hersinani men. Sa pottini ɓe ɗo non, ɗum ara menen kay, men ara men heɗo. Alaa ɗo taƴini jooni ɓee ɗoo ko hoɓɓe ni. Hani ɓee ɗoo si naati diina haray haala lanni. Jan kay heɓi doole. Min, si Amérique naati diina haray gasi. Na ɗum ɗon, na ɗum tun woni ɗum. On tumaati, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam faala. Na jooni awa onon on wona e ɗo, haray si tawi miɗo ga, haray ɓe ɗa ko ɗo ɗiɗo place ji ɗo ko kamɓe accana. Waɗani ɓe VIP. Kono Allah jaɓaali ɗum few. O wi, والنبي صلى الله عليه وسلم من حرصه على الخير. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam sabu rerɗugol mo e moƴƴere nden, هم, o eɓɓi, أن يجعل, nde waɗanta, لهؤلاء الضعفاء, ɓee ɗo lo'uɓe, ɗum ko Ammaaru en e Bilaal en e Salmaan en, waɗna ɓe majlisan jooɗorde aakhara wonde goo, to pottina ɓe to. استجابة, ka nootagol, لطلب الأكابر, ɗaɓɓaande mawɓe ɓen, من قريش, immorde Qurayshankooɓe ɓen, طمعا, ka tanƴinagol, في إسلامهم, e jaɓugol ɓe Lislaam. Wonaa Nelaaɗo yawitaaki ɓee ɗa. Kono mo faalaa yo Lislaam heɓu doole, o tanƴini ɓee ɗa mawɓe gori ɓen, laamiiɓe ɓen, fewjooɓe ɓen, hooreeɓe ɓen, nenanaaɓe ɓen. Si ɓee ɗo naati, haray problème lanni. Si innama joni chef de l'État o, chef état-major o, premier ministre, ministre de l'intérieur, ministre affaires étrangères, ɓeɗo patron ɓe ɓurɓe jogade mbuɗi, ɓeɗo fof si jingani hunde. Nden noon nde aray, nde aray, aray, nde lo'ay, haray wonnoɗo takko ɗon wara o weltike. Haray ɓen ɗon hande kadi ko ɓen ɗon woni kummaluɓe ɓen, ko ɓen ɗon woni teddinaɓe ɓen. Si ɓeɗo kadi hucci hunde, haray waɗowo ɗum o haray no yeƴƴito. Kono ɓe andanali en ɗum, kono ɓe nanali, kono service de renseignement ala ga. Ni nara ko ɗum no moyni ɓeɗo, ko ɓe woni fewjoɓe ɓen ɗo. E kadi, Arabu ɓen fof, ko Qurayshankoɓe ɓurno teddude. Ɓe teddiri, ɓe ɓuri ɓe fof laaɓude ɗenngal. Ɓe teddiri wonde ko kamɓe woni ka suudu Kaaba. Suudu Kaaba ɗum hari no woodi no aduna laaɗo. Hari arete hajje, e noone hajju. Bagaya e nusuki Ibrahim. Hiɓe teddina noon. Waɗi si ɓeɗo jaɓanila, haray haala lanni, haray fof lappidande. Sabu rerɗugol mo e ɗum, o, joni haray onon ɗo on wonna en ɗo, haray inchallahu probléme o ala, haray kono accen place ji yeesoji ɗi nga, safuwol yeesowol ngol ga accanen ɗum ɗo, awa ɓeeɗa. O tawan, tan nan ɗo noon wiye joni awa, kala ka wiya awa accanen ɗo hoɓɓe ɓe, ma accanen ɗo tedduɓe ɓen. Aɗa he, awa andi ɓe waɗi ko haɗano ko laaɗo wanano ɓe ka. No serti. Ɓeeɗa taw na ɓe julɓe asla. Mo wona julɗo ko woni kohojo o, julɗo ko loyi o haray mo ɓuri mo teddude. Kono si ari julɓe ɓen, pellet fof fotata. Tan maki anzilu nasa manazilahum. Non en laala ka accanen wonɓe kohoɓe men ɓen, so wa ko lamɓe ɓen, ma ko marɓe ɓen, ma ko karmakoɓe ɓen, ma ko mawɓe gori ɓen, mawɓe ɓen ka duuɓi, ka ɓe accane e nokkuji tawata ɗo no hertore fi teddingol. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ko noon o warayni. Kono ɗa Allah jaɓanani Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam fi tun tanƴinagol ɓeeɗa ɓay ko ɓe kohoɓe, wonaɓe julɓe, si ɓe ɓanninama ka place ji yeesoji, wonde ɓeya raɗama pottinama, haray ko ɗon woni solution o. Fa nahahu Allahu an dhalika, Allah haɗi mo ɗum ɗo. Qabla an yunaffidha, ko adi o hutorde. Aha, o eɓɓu tun, kono aɗo hutorde, aɗo pratique on. Allah wi o, wa qala, o wi, Allah wi mo, "Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta." Wota ɗofto dey o mo men welsindi ɓernde mum nden, gaay diina amen kan, gaay jantagol fi amen. Wattaba hawa, o jokki faale makko. Wa kana, woni amruhu, fiyake makko on furutan, ko feƴƴintini, ko fantiniɗo. Ta jokko on, ɗo fanda ko Abu Jahali en. Li anna Allaha ya'lamu, sabu Allah no andi, anna haula'i la yaqbaluna, wonde ɓe jaɓata, wala yu'minuna, ɓe gomɗinta. Nelaɗo kañum anda, ko ɗum wasi kanko e mo etade, mo wakkili, mo yangade. Kono Allah ɓay mo andi kanko ɓe jaɓata, o wi o ta tewtoɓe few. Fa qala lahu, Allah wi'ani mo, "Wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha. Ma alayka min hisabihim min shay'in wa ma min hisabika alayhim min shay'. Fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin." O wi, "Wota raɗo dey, ɓe no nodda jeyɗo ɓe bimbi e kiikiiɗe, ɓe rewa Allah bimbi e kiikiiɗe, hiɓe faala wela e Allah, ɓe faala jaati Allah on tigi. Ko Allah tun ɓe faala. Ɓe ma alayka min hisabihim min shay'. Hasbore maɓɓe nden fawaaki ma hunde. Wa ma min hisabika alayhim min shay'. An kadi hasbore ma nden fawaaki ɓe hay hunde. A hasbata, ɓe hasbatama. Fatatrudahum, tumadi sa raɗike ɓe, fatakuna min adh-dhalimin, haray a jeyama e toñoɓe. Haray a pottini hunde kadi hanno ɗon, a naɓi nde kadi hana. Ɗum noon wota waɗ ɗum. Attiɓe jaɓude ɓen, yo ɓen wonu yeeso. Sakkiti ɓen kadi wonta ɗon. Ko golle ɗen ɓurɗunde taw on tumati. Wa qawluhu wa arrifhu, ka o wi ɗon andinmo, fa in jalasa ma'ahu ba'da ma alima fattaqihi, fa innahu sahibu hawan, ma'nahu annaka tunasihuhu al-bu'da an majalisi ahli sharri. Sa yi neɗɗo arno jooɗo e nokkuji ka yimɓe bida, yimɓe jokkuɓe ko boni ka woni, laaɓan mo reedu. Ko ɗo o wi wa arrifhu, andinmo ɓe ko homɓe ni, ene, ɗa andi ɓe wonɗa heɗare darsu mum ɗo ko homɓe ni. O awoye, kono ɓe no wawi nahaw noon de, ɓe no wawi balaga. Ɗa anndi ko ɓe woni huunde kaari, anndi ko ɓe woni kaari en, kaari en, anndi so a jooɗi maɓɓe ɗo ko ni e ni e ni, rentinaama. No gasa kanko hari o annda. So a laaɓanii mo reedu, no gasa o pottito en, he, min hari mi annda. Kono en ɓen, kamɓe, ɓen kadi ko Makka ɓe janngoyi. Ɓe na Makka janngoyi de. Ɓe janngino le a leyɗe Arabu. Kaari en, ɓen kadi ko Makka ɗo ɓe janngi. Ko Makka ɓe janngi, ko ɗum ɓe yeeti on. Ah, mi nani no wiyee ko ɗum, min ko kamɓe yeeti on. Ah, minen ɗo ko ɗum min anndi, ko toon ko Makka ɓe janngo. Min ana Makka, ɓe yehi Makka, kono na Makka ɓe janngi nan. Idan laaɓanaa mo reedu, yo woɗɗito ɗe jooɗdugol e ɓen. O wi, "Fa in lam yaqbal an nusha," si tawi noon o jaɓaali laaɓugol reedu ngu, awa laaɓani mo reedu, a waajike mo, o jaɓaali, ko honno watta? O wi, "Fa atazilhu," follo mo, maana woɗɗito mo, terto mo fes, huccu jokka haaju ma. "Li annahu jalasa ma'a sahibil bid'ati an ilmi," sabu o jooɗodi e joom bid'a on ɗo e hoore ganndal. La an jahli, wona e hoore majjere, kadi an ganto ngon iwi. A anndi ko ɗum ɗo o suɓi, ko ɗum ɗo weli mo. Madama ko ɗum o suɓi, ko ɗo weli mo. Ha? No wallihi ma tawalla. En jonnama ko faalata. Accida mo e muɗum, jokka, kono kala mo yiɗa no waɗa faljere. Si hiɗa waawi mo rentinde, hiɗa waawi mo laaɓande reedu. Ɗa waawi mo laaɓande reedu, laaɓan mo reedu. Waaju mo. Yiɗan mo moƴƴere nde yiɗanɗa hoore ma nde. Wallahi, tuma kala neɗɗo heɓi finde sellunde, haray o fowtike. Emba haray dongal njanal iwi e hoore makko. Shirkuuji ko hulayno. Hi, hay sonndu aati, haray mo maapi himo aani. Hay pallardi kasa kasa ni rewi yeeso makko, darto, hi, tasi ɗum ko meere. Ñande o heɓi finde sellunde, o aray, o heɓi jam, o heɓi ɓuttu. Ñande ka o fokkiti o, ko haɓɓugol tun donku makko, alaa yaagol limoya, alaa yaagol ndaaroya ɗo, alaa yaarugol ɓawre ɓawre, alaa wi'ugol mi wayno, haɓɓata mi wayno haa ɓe ndaara mi gite bonɗe, alaa hay huunde, yalta e fana yaha. Ka dewe, beru kun o watta o haray ko selli ken, ko laaɓi pos, ko ñentina Nelaaɗo, ko ɗum ɗum ko nendi. Wallahi, dewal ko ngal fanɗi o, si tawi ko fi Allah ngal waɗira. Tawi kadi on tigi ñembin Nelaaɗo e dewal ngal, ko ngal fanɗi o, ñandegol ngal nafa e joom maggal. Joddi haray no woodi. $1 ɗuuɗa. Kono si tawi na fo, a heɓiray ɗum goɗɗum. $1000, si ko fo, a heɓirta ɗi hay fus. Ko ɗo fota e ndaareede fii dewal. Si ngal woni fo, no wawi mo ƴetti $1 million fo, o immike ɗo yahi cippoyke Amérique. O artita e hunde. No gasa ɗin ɗum waɗa o soke toon hara o yawata artude. Ko ɗi fanɗi o si tawi koko ɗaɓɓa kon, wallahi haray ko jam. Allah arsuku en diina hara ko ɗaɓɓaka kan. Allah dandu en fo diina. Hein? Allah dandu en fo diina. Ko o suka an o ko wino kon, mi neeɓi fillitaade ɗum. Rashidu, ñande goo, tawi mo yiɗi ballon haa ɓe yahi ɗo, ɓe ndaaroyi ɗo club ma nda ko Real Madrid e Barça no fijude, ɓe jiti ko mi sikki noon ko ɓen ɗon. Tawi no mo darani woɓɓe e maɓɓe, awa, ɓen noon ɓe piya ka fuɗɗoode. Yahi haa à la dernière minute, ɓe marki. Jaka o yato nino to drapeau on ko. Ɓay marki tum, fof ɓe hawti, wo! Ɓe yeƴƴitoyi noon, ɓe ndaara, ɓe tawi ko hors-jeu. O ara o inni, "Baaba." Tawi noon ko fanɗo kunde, o inni, "Baaba, torki Allah, dewe men ɗen, Allah taɗe wona hors-jeu." Wallahi. Min ni ko on tuma no sifani mi. Ko gila ɗon o acciti ballon fes. Ƴawgol, puyɗa fi muɗum. O wi, "Allah, baaba, baaba." Min ni na. O inni, "Allah, ɗe dewe meɗen, ko ɗen rewde Allah ko? Allah tan woni hors-jeu." Wallahi. Bida, dewal bida ko hors-jeu. Torki Allah, yo Allah dandu en heɓugol ɗum ɗon hors-jeu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Miɗo e darsu, miɗo e darsu, miɗo e darsu, miɗo e darsu. Oɗo lanndi o ko honno woni ñaawoore jooɗodugol e yimɓe bid'a, hara ko aldaa e haalugol fii fiyaake diina. Taban jooɗodugol e yimɓe bid'a no woodi, ara e sa'aaji goo tawa ɓe on ti jooɗoda e maɓɓe. E misal mum, tawi jooni ko haaju mo kafuɗon. Ennen jooni ko fii faatunde. On fof on ari. A rataako, ɓe rataako ma. Donc ɓe jooɗɗon. Ma ko haaju jokkere enɗan goɗɗo goo, on humugol dewgal, ma dennabo, ma peera, ma jokkereeji enɗan goɗɗi goo. Ɗum ɗon en laala, jooɗɗon mo ɓe, jooɗɗon fii ko kafuɗon kon. Kono argol jooɗoda e maɓɓe, hay so wolta fii diina, no waawi ka ɓe waɗa batte ma tasarrufu maɓɓe on. No woodi woɓɓe maɓɓe e feeñalle ɗen, tawa ɓe jogii neediiji, ɓe ruuɗi, ɓe, awa, no gasa kadi ko taalibaaɓe maɓɓe arta ɗon, awa, ɓe mawnina ɓe, teddina ɓe, ma ɓe qissano taalibaaɓe maɓɓe ɗon qissaaji. No waawi ɗum waɗa batte e ma. Almuhim, wano dogirta non wonduɗo e coronavirus, no o dogirte non. Ko noon bid'a, neɗɗo bid'a fota e dogireede. Wallahi. No, yani tana bid'a, no ɓuri tana coronavirus. Wallahi. Ko tawata ko ɗum ɗa mi yeeti kon, kono on tigi wattan hila, parce que adwa no woodi, adwa waɗay batte, yani raaɓay. Torki Allah yo Allah dandu en. Ɓe lanndi wono boobo hoy teetto koy koy. Si tawi ɓen kadi ɓe heɓay lanndal qabru. Ii, ko selli kon, lanndal qabru. Foppu heɓay lanndal qabru. Ɓay laaɗo juuli boobo o in, wa a'idhu min fitnatil qabri. Fitna qabru on no fanɗi daɗoowo ɗum. Kono noon ɓen ɗon ko ɓe yimɓe aljanna, inchallah. Inchallah, Allah lettataa ɓen ɗon. Ɓiɓɓe julɓe, ɓiɓɓe julɓe teetiiɓe ɓen, atfalul muslimin, allazina matu qabla al bulugh, ɓe ɗo min ahli jannati, inchallah. Ko yeddondira ko atfalul kuffar, ɓiɓɓe heeferɓe ɓen. Kono ko ɓuri sellude kon hay ɓen ɗon, ɓe waɗete ikhtibar, ɓe waɗay najah, ɓe naatoya aljanna. Oɗo wi, machallah, bindi maɗi mumtaz. Selli kadi, bindi no laaɓa, no selli. O wi kanko ko Zérékoré o jeeya. O wi quartier maɓɓe on juulirde no ɗon. O almaɓe men juulirde ɗon, ko e baabiraaɓe makko jeeya. Kono ko suufiyankooɓe, ko e suufiyankooɓe ɓen ɓe jeeya. Wo kono ɗon suka no ɗon, on ko shi'aajo. Himo ɓattoo ɓe non, himo mbata ɓe. Haa fayda ɓe eɓɓi hoolagol mo, fayda ɓe hoolike mo. O wi yalli no dagi non kan kadi nde o arata o mbatoo ɓe ɗon, sabu kum o suka shi'aajo ɗon tawa mbatoo ɓe ɗon haa o waɗa batte e maɓɓe, hooloo mo ɗon, yimɓe men ɓe no yiɗi teddungal. Sa teddini on tigi ene, "Ɓee ɗoo ɗoo no teddi, ɓee ɗoo nanndaa e yawotooɓe men ɓe yenna men." Yahu mbatoɗaa ɓe. An kadi, yani, ko goonga. Mawɓe men ɓen, ella, hiɓe jogii ellaaji, kono ellaaji ɗin fayda ko ellaaji ronaaɗi. Wonaa ellaaji faggitaaɗi. Ko woɓɓe addi jonni ɓe, ini ɗum ɗoo ko ɗum woni kaŋŋe on. Ɓe wi, "Awa." Ɓe jaɓi. Si goɗɗo noon yeetaama ko ɗum ɗoo naadete aljanna, e moƴƴereeji ko wowlaa e ɗum kon, ɗum welaa accintinde de. Ko si Allah hoddiri. Kono no wa'i woo, no wa'i sinda ɓe laabi miliyonji bus edi ɓe shi'a. Sinda suufiyankooɓe ɓen laabi miliyonji 500 edi shi'aaru. Few. Yahu ɓattoɗaa ɓe, teddinaa ɓe, yangoɗaa ɓe ko marɗaa feere kon fow. Ta jaɓu, ta tawtu ɓe e bid'aaji ɗin dey. Kono kala ko tawata ɗum ɗo ɓe waɗa, tawi ɗum ɗo sunna on aña, tawtu ɓe waɗon. Moƴƴoɗaa e maɓɓe, neɗɗo kala mo moƴƴiɗaa e mu'um, ñande goo ko moƴƴiɗaa e makko kon, a yi'ay nafoore muɗum e juuɗe makko. Pullo Fuuta wi ka goro humma yaayi wo, gere hum iwrantaama ɗon. Ka goro humma yaayi wo, gere hum iwrantaama ɗon. Ko ɗum neɗɗo won neɗɗo moƴƴo. Sa yi Nelaaɗo, fop fayre no yiɗi mo. Hay heeferɓe ɓen, ko moƴƴugol makko ngol, kala ko ari, o jonnay tun. Na ko adda o, a naɓe ɗum ɗo ɓaawo ga, haa ɗum so kadi soke to, haa ɗum ɗo kadi ɗum waɗi, alaa ga, ɓe ɗumanaaki, on tampini men, ɗum manniki. Himo yankini, himo okka, himo henti yeeso. Eh? Daaru himo weltori sabu paykun alyahuudu hun tuubi ado on kun maayude. Tawi mo welti ɗum haa feƴƴiti. Ay, ko kun naatata ka lislaamu, ɗum lorrataama hen. Tawi ɗum ko on kun e mayde. On ɗon, on tigi yo wakkilo, o nafa ɓe. Cheikh Bun Baz rahmatullahi alayhi, e moƴƴere makko nden imo, ɓeɗo anndi mawɗo suufiijo no e leydi goo. Hari mo tampini yimɓe sunna ɓen haa feƴƴiti. Cheikh Bun Baz addayno mbuuɗi, naɓe haa ka makko. O hendo, inna awa, mi torike ma, ko fayɓe amen woni ɗo. Haray min halfiniima ɓe. Mawɗo on inna, ɓe fayɓe ɗo, enen eɓe nani laawol goo, kono terteeɓe nani. Terteeɓe nani. Wiyata Allah, haray no moƴƴi, haa miɗo wasii ma, ɓatto ɓe mawɓe ma ɗon, ne'anoɗaa ɓe, dankoɗaa ɓe, waɗanaa ɓe moƴƴere ko marɗaa feere kon fuu. Si ɓe nuliima, yaha waɗa. Enen no jeyaa e faljereeji meɗen, anngal duncu e anngal dokkal e townitaare seeɗa no e woɓɓe e meɗen. No noddanoowo Allah naa no wa'ata. Kadi mo yiɗaa no waɗa faljere wo, yo taw haray a aanani mo, a maapanii mo, yani, iɗa jooti, iɗa hulita o luttu e nde majjere ɗo. Tawa aɗa yiɗani yimɓe fof moƴƴereeji ɗi. Naa wi'e ko joomi an gasi, an ɓay an a yii sunna, faala ɗo no waɗi wo. Naa non, torki Allah yo Allah hawrin e sawaaba.